weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni ton nennete e nder galle ceerno samba sileya ba to wuuro muudo e nder galle ceerno sidi ba belila kelle e nder galle ceerno aliyu samba mayram dia ko on waktu yoni ha tottogano e nder galle ceerno samba amadou ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal hanki o discours hoorejo leydi ndi hettama e nder leydi ndi kala o holliti toɓɓe mantiniɗe ko jangde cellal ɓalli ndema ndiyam ko nonne kadi kuɓɓam koppereji kewɗe ma wanje hen wa arti e bila makko hitande yawtunde e kuccam golle mabɓe hitande fande nde wo holliti boursi familial ma yoɓe e nder ndeɗo henna hitande to leydi mauritanie campagne contrôle ko fate banggue yogay autoji carte grise fuɗɗima hande o e nder leydi ndi kala e wiide jagorɗo yangara leydi ndi to leydi mali armé leydi mali holliti waɗi piyande mawɗe no fewi nder diwan kiidal ha tente nokku biyeteɗo Suzane ɓe kolliti ɓe teɓɓiti ken tolno e 30 fittandu to Guinée Conakry caggal jaltugol ɗi sumgoji 27 lewru décembre hitande mandiɗo hen ndu Abdoulaye Yero Balde garɗo ɗimmo général Mamadi Doumbia o holliti ndi jencuji wa ala hen hande janggo kala to e Congo Brazzaville kabruji men ha to leydi Gabo Niger ma en jaa ha ton to Burkina Faso joolam jabiri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare tv gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe e mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto koredinnoɗo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayil Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo no safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe soɓade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande goosilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegom yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba Diaynde mon Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiye mon hitande darinde hande nde go janvier 2026 hitande jaam ɓuural jayde mon ma dusodire mon no woyi wadde kala hitande ma yahan mon to ɓuuri lobbinade nokkuji kala gam humpidde mon taw kadi koye humpitoji labtuɗi bawɗi kay yeynanade en lappipine ɓamtare nde tawno humpitade ɓuuri humpede gartaten koye hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o sanga 20 heures o hoccodiri e ɓesguji leydi ndi kala no aada yaari yogay lamɓe leyɗele ene kewade discours aji men garta e golle ɗe golli e nder hittande nden mayne nde kono kadi addude kuccam golle mumen faade hitande fande nde wa arti ko fate banggue golle ɗeɓe golli e nder hittande 2025 mayde hanki jamma nde o holliti kadi peeje ɗeɓe jogui gam ɗowde Sénégal e ɓamtude yogay calɗi faggude leydi ndi Sénégal taw ko hitande fande nde ko ɓuri mantinade o arti koye jangde holliti maɓe ɓeydu duuɗe jangguirɗi ha e nokkuji joñiɗi kono kadi wallide sukaɓeɓe ha mbawa dañde jangde sellude hisinde kono kadi o arti to banggue santé woni ceelal ɓalli o holliti ɓe mbaɗi hen taaɓe kewɗe kono kadi maɓe ɓeydu mahde cuuɗi safara kono kadi hôpital uji mawɗi ɗi ma ƴewane matériel uji mawɗi gam himmirande yogay safaruji leydi ndi Sénégal nonne kadi ndema o arti hen o holliti ndema ka kadi ɓe jaltini hen koppareje kewɗe no fewi guilay to banggue engrais hay gueɗe kewɗe kala holliti maɓe ɓeydu hen darde mabɓe no fewi ko fate banggue sifa diƴƴe jareteɗe guilay dowri hay diƴƴe yoolayru kala holliti ɓe mbaɗi hen peeje mawɗe no fewi kono ɗen kala maɓe jokku hen golle ko fate énergie kuɓɓama o holliti maɓe ɓeydan kadi yogay guure joñiɗe ha mbawa dañde kuɓɓam timmuɗam 1.6 milliards koppareje franc CFA e 2026 ko jogori wanjeɗe ɗiɗo ene calɗi kono kadi o arti ko fate banggue bourse familiale holliti hitande hikka nde caggal nde ɓe janggi on fannu maɓe gartu hen beele kadi jomumen ɓuura wawde yarude yeeso caggal nde o ƴetti konngudi noon o yetti wonande kay o duwi o jaari kono kadi o yetti wonande armée leydi Sénégal
ngam darde mabɓe e faddade e jogade ɓe nden kay kisal leydi ndi wo arti kadi e duwanade salminde wurɓe to diaspora e darde mumen e ɓamtare mumen e faggude leydi Sénégal kono kadi wurɓe nder leydi Sénégal wurdaɓe ɗo hen ɓe o holliti ɓenne kadi ne bisma e leydi he kamɓe kala ɓe gollodiri o holliti nde o toɗɗa 2024 o wondiri ko mawo jogo leydi ndi jaam e kisal ko ɗum woni ko woni wadde ko omo andi kadi oɗo saaha ɓe darni catal biyetegal coopérative ken tolno e ujunere coopérative ngam ɗum fo noon ko haɓade wande ɓen famɗuɓe doole beele mbawana koye men ha tenti noon to banggue rewɓe o sakkitori konnguli makko noon ko hollirde kay fitinaji batteɗi e rewɓe ha tenti hitande mandeɗo en nde ken tolno e 17 debbo warama e leydi ndi Sénégal o walliti ɗe gueɗe wonata gueɗe jaɓaɗe nder leydi ndi Sénégal maɓe daro hen darde tinde lang no fewi beele ɗeɗo hen gueɗe kala mbawa tigui ustade walla ni gasde leydi ndi Sénégal holliti maɓe cakku hen peeje mawɗe no fewi beele ɗe gueɗe mbawa gasde e nder leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko noon hanki jamma o ko débatji kewɗi kay garti e nder discours makko ha tenti noon e ɓen lundogoɓe kolliti leydi ndi koko ɓaafi yahani hay nokku ɗum tagui discours makko ene waɗi fayida kono noon ala kala ko waɗi hen gartam to banggue ɓeydare leydi ndi Sénégal Aliou Tine mo ganduɗa kam woni gardiɗo walla mbiyen fondateur taw kadi ko Africa Jom o holliti wonande oɗo saaha sariya leydi ndi Sénégal ene jogui caɗele mawɗe no fewi guila e nangle teskade ha e wannede jawe haɗede fodde mum haɗede haalde yiyande mum kala mum de teskama e leydi ndi Sénégal o holliti oɗo saaha yiddemo kay ko Sénégal nde wonata justice jeyɗo hoore mum beele sariya leydi ndi kala ene fonde e ɓesguji leydi ndi kala garten koye Oumar Sy mo ganduɗa eɗen gandi ko Sénégal najo hen banggue France najo mbiyata franco sénégalaise taw kadi ganduɗa ko joueur film aji no fewi on gandaɗo goto kam woni toɗɗaɗo ambassadeur ko fati joué olympique 2026 Dakar ngam wonande kay ɓeydade hirjinde ɗe gueɗe Oumar Sy mo duuɓi 47 holliti ma waɗ hen darde mum timmude no fewi to Nioro riba toon jeeyeten brigade territorial mo Nioro ɓe pawi juuɗe mabɓe sagataɓe joyo walla ni yimɓe joyo ɓen joyo nangaɓe noon nanguira ko yeydeɓe poɗɗe kewɗe taw ko kaɗaɗe ken tolnoye 157 ko fate yoga e gueɗe poɗɗe jeeyeteɗe 159 butel taw ko siro gari mum kala rewani lawol ɓen nangaɓe noon oɗo sa mbaɗama garde à vue ɓoyata maɓe mbaɗe déféré gam ɓennude toon to kaso jeeheten ko toon to Diourbel ko tana muslo waɗi toon to Diourbel ko debbo goto hanki o kame suka mum ɗiɗo kala jonnoɓe moto Jakarta ko on moto noon natodiri e camion goto ben kanko debbo noon e suka makko ɗiɗo ɓe kala ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe on joom moto Jakarta noon ne tampi hen no fewi nawama toon to hôpital gam yiliyade cellal ɓandu muɗum oɗo saaha noon wonande gendarmerie udditi hen enquête jaƴƴe no fewi ko fate banggue mayde ɓeɗo hen tata kanko debbo jahannoɗo haaju mum kam e sukaɓe mum kala to Thiès wonande on cafrowo taw kadi ko biyaɗo funti neɗɗo ha ñamani ɗum ken tolno e nogas jeeɗiɗi million ko préje franc CFA asi omo duuɓi 34 taƴanama duuɓi 3 kaso omo yoɓa ko ene tolno e 30 million ko préje franc CFA taw kadi o yoɓata ɗum taw kadi wo yoɓata ɗum ko on nder SSEC biɗo ñamani ɗum kanko no holliti on o heeɓe mum ken tolno e 17 million ko ɗum kala fati koko fati banggue sadakuji e ɓamtare mum kala to banggue commerce muɗum kono ɗo sawa taƴanama duuɓi 3 kaso mo yoɓa amende ko ene tolno e 30 million jeeheten ko ha toon to commune mo Nennete to Nennete noon wonde ko batu mawɗo waɗi toon on batu noon ko artude ko fate ko Yangueli e dokke eɗen gueɗe kala jahoje gam teskede rewɓe hewɓe finoɓe toon gullitima caɗele Yangueli ɗi ne kewi caɗele mawɗe no fewi guila e haalisaji ha e pawdi fawtini ndi kala ɓe kolliti noon so tawi sernaɓe daraki hen ko tampere mabɓe mawde no fewi wonande Khalifa taw kadi ko ceerno Samba Siley Ba kam woni imam Nennete dañi joɗodade noon yogay almameɓe mbaɗi jonde mabɓe gam artude e yurnitade caɗele taweteɗe dewle ɗe ko fati banggue Yangueli ɗi guila to banggue teŋe ɗe
hay faati to bange yange nge e gueɗe ɗe kala ko watte hen ko kala wona aada wona diine teno ko tampere mawde no feewi rewɓe hewɓe hannde batti dogde ni yanɓeli gam caɗele taweteɗe heena kono kadi wo joɗodima e ceerno Sidi Ba mo wuuro Muudo kono kadi wo joɗodima kononne kadi kanko ceerno Samba Siley Ba mo ganduɗa ko imam mo nenneta ene wondi kadi e ceerno wonande ene wondi kadi e ceerno Aliwa Samba Mariam Dia taw kadi ko imam mo Belele Kelle kamine wondi kadi imama wonande ceerno Samba Amadou Ba mo togan kame dendagal khalifaɓe wonɓe tawtoraɓe kala ɓe garti noon e toɓɓe kewɗe no fewi gam oɗo saaha wonande teŋe ɗe ɓe dotti hen ma en garto hen saahaji jomiraɗo kono kadi ɓe garti yoga e gueɗe gam wasiyade yimɓeɓe nde ɓurata kay toppitade gueɗe moƴƴande ɗumen mbasa toppitade gueɗe ne adda mumen ceerigu kame wonande kay ñiŋoje e peloje walla ni gacce e ñamale ɗen gueɗe kala taw koye dewgal koko ɓennata ñamade koko heddoto tene kadi ganda e hoorema hen saahaji ni a ala ko gurduɗa a ala ko ñamɗa ko jarɗa nanga ko teddi pawa e dow dewle ma pawa e dow yangue ma pawa kadi dow aroɓe yangue maɗa so ɓenni gona e caɗele ɓen gona e caɗele yimɓe kala gona e caɗele ɗe caɗele Allah fawani en ko enen tan pawi koye men ɓe garte yañade ɗen gueɗe kadi ma en gartoy hen so tawi jomiraɗo haaji jehetena ko a toon to wendu Boseyaɓe tawin toon yo fedde yumma almuɓe fedde yumma almuɓe noon jooɗi ko toon to wendu Boseyaɓe garde gola wonande Aminata Guise hande kadi ɓe toggi barmeji mabɓe hande ko barmeji guertoɗe e tewa taw ko maaro e guertoɗe e maaro e tew woni darde mabɓe noon ko yidde kay oɗo saaha ñamminde sukaɓe almuɓe wurɓe potuji mumen wiyaɓe gottini almude ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen gottini almude kirtini almude sahani almude ɗe gueɗe kala poti ko dartade ha laaɓa saabu almuɓe ko ɓiɓɓe men ɓe poti ñamde koye galleji men ɓe poti yarde koye galleji men almude sene yelo ya taw ko gawri tan yeloto kala ko wonani gawri kam ko fate bottari ko fate hirande kaccitari an neɗɗo o sa yi almudo on e kala sa aɗa foti wottinde ɗum kartina ɗum tene kadi kirtina ɗum taw ko bottari bandi fayida hande noon kanko fedde yumma almuɓe kanko Aminata Guise wallidi makko fa Diagnel ko nonne kadi e Sadio Sy hande Sadio Sy darimi hen darde tinde no fewi ɓe toggi toon barmeji mabɓe oɗo saaha noon ko yidde kay ñamminde ɓe sukaɓe almuɓe taw ko ñamde moƴƴere wande fayida ɓe kewi suɓade ko alhamisa kala alhamisa noon wonande kay sukaɓe jangata hande noon hawre 2 janvier ɓe denti kamɓe kala ko nonne kadi gam wonande kay defande ɓe almuɓe ñamde wande fayida dottane e boluji banne jaram ñama ha kara kañum e sernaɓe men tene kadi jaram moƴƴam taw wonani ɓirtina kedde wonani koñana koñe wonani ñammina kedde sukaɓe taw kadi ko ñamri wandi fayida ma en ketto hen yumma almuɓe toon to wendu Boseyaɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on mi juurima on oɗo ko Aminata Guise ɓurɗo andirede yummuno almuɓe ɓurɗo andirede yummuno almuɓe to wendu Boseyaɓe hande hamin ɗo to leegal worgo to wendu Boseyaɓe ɗo to leegal worgo galle Sadio Demba Sy Demba Sadio ne ko yummuno almuɓe min gari ɗo ko wadde komin mbaɗanno ko amin defana almuɓe bottaji min noddi seere mbe ɗiɗo ɓe garda e duuɗe mabɓe ɗiɗi ɗe foof ɓe gara ɗo henna ɗo galle Sadio Demba Guijo Baalo ɗo min defanta noon ko almuɓe min caggini barmeji ɗiɗi noon oya barme min mbaɗi ko maaro e tew oya barme min mbaɗi ko maaro e guertoɗe min mbaddi hen jarmeji amen mino e Hadja Fa Diagnil e yantandema e Sadio e yaadiɓe amen e sukaɓe amen almuɓe noon cuwa artaw joni mi acciɗo ne Sadio o haalani en no yiiri ñalawma o hel beelemma makko ha heeɓimo hen omo fota arde omo defa ndiɗo bottari bandi fayida Sadio Demba Sy bisimilla ma ɗo mi salmini mi juurima bisimilla dentana foof salmini mum almum illa welta tan mi weltima hen no fewi ɗum addi wadde oɗo programme ɗumne mi weltima hen ɗum gallam kadi weltima hen wiyan gorko kadi weltima hen min duwima tan yon waɗe sutura yo yaaru yeeso e hande ka cagguilɗo bottari no foti barmeji cagguinɗa mi caggini barmeji ɗiɗi barme maaro tew e barme guertoɗe alhamdulillah leegal ngal fof ari hen leegal fof ari hen e yummiraɓe wendu Boseyaɓe fof hay goto mankani hen caggal no ceertuɗen Sadio Demba Guijo Baalo après payene Hadja Fa Diagnil no jiiruɗa ñalawma o assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dental yumon almuɓe on calminama on juurama on beltanama guiɗo moon sehil moon kono Fama Diagnil kono hamna kadi ɗo e juurade o moƴƴere Allah e meɗen
e ñalawma o iran ko waɗi fayida ñalawma o hade neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri ɗiɗo ñalawmaji ñalawma ko faate almudagal neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri ɗiɗo ñalawmaji sinno ñalawmaji ɗi fof ko hoto ɗiɗo ñalawmaji gonanno haydara mankata ha aduna hen kadi en jetti Allah ene laada mum en jetti sahnama tijjani en jetti ardiɓe ɓe en jetti pewnoɓe ɓe en jettima kadi hohoɓe ardiɓe en ha rokki en cuusal ɓangal danigal hande ñalawma o machallah Sadio darima hen darde tinde o waɗi banaji makko ɗiɗi ala ko manki haydara wonano kosomejo wonata jarmejo boisson kadi almuɓe nootidima no poti nootirade leegal ngal kadi nootimoma no poti nootirede no fewini kadi min beltima hen no fewi caggal nde certuɗen e Hajja Fa Diagnel ko yumma almuɓe amnere gisi ha hande e moɗon ɗum noon en jetti Allah en jetti weendu Bosiyaɓe en jetti rewɓe weendu Bosiyaɓe e worɓe weendu Bosiyaɓe e seeranɓe weendu Bosiyaɓe e imamu ratiɓe weendu Bosiyaɓe Moussa Konté juurima ngal Allah hokki en ñallude jam kadi Allah hokki en kadi hawru hande noon ko alkamisa ko 2 lewru janvier eyyi hande ko alkamisa 2 lewru janvier amin beltina almuɓeɓe min jiiɗi laaɓal mabɓe amin jiiɗi cellal mabɓe amin jiiɗi haaruduru mabɓe amin jiiɗi kala debbo to woni kañumne yo daro wona yummun almuɓe kala debbo to wawi wonde e diwan hen yo daro yo won yummun almuɓe beele almuɓe men ne cofta beele almuɓe men ne kaara beele almuɓe men ne pofto e yo Allah wallu en yo Allah wallu en yo Allah waɗ kadi sadakuji ɗi jaɓani yo Allah hokki en kadi wattinima wuuri allahumma amina ya rabbi fedde yumma almuɓe ha tonto wendu Bosiyaɓe ɓe eeri tan wonande guure ɗe kala yo mbattu defde cuɓo yo kay ñalawmaji ndendina haalisaji gadda barineji men ndefa gadda sukaɓe almuɓe kala loote ha laaɓa ñammine ha kaara ha deedi men keewa taw wonani ñaami kedde wonani ñaami kooñe taw ko maaro wat ko fayida ene defa ha ɓendine wadda e guertoɗe tew jomin jarne jaram moƴƴam no feewi en taga almudo o siftorde on janggo so mawni e kala saaha ɗum noon ko golle mantiniɗe fedde yumma almuɓe ene jogui lappol faade toon to Mauritanie wonata ko 23 24 lewru janvier nduɗo henna so jomiraɗo haaji toon to Lukseyba gorgol hakkude mabɓe ceerno Ibrahima Saydou Kane maɓe giwto noon ɓe paata toon to Mbahe taw kadi koye halifaɓe diine Mbahe ko wayno ceerno Yahya Dia kono ne kadi dendagal halifaɓe diine Mbahe kala kono kadi faya ko toon to galle Amadou Guisse taw ko toon to Mbahe ma gueɗe kala mbaɗi toon taw kadi koye ballal fedde yumma almuɓe ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pular e nder gendidi leydi Sénégal paaɗin ko toon to leydi Mauritanie ñalɗi foftere ɗiɗi kala ko hande o e janggo kala alhamisa e aljuma woni ko rokki ɗum hoorejo leydi ndi wonande liggotoɓe leydi ndi beele mbawa foftade yahoɓe e nder guure ɗe e banggue ɗi kala beele jomumen mbawa foftade alkamisa o aljuma aset ale ɗo kala ɗe balɗe nayyi kala jomɗo yiiɗi yaade kala ne wawi yaade ɗum woni ko hoorejo leydi rokki ɓesgu leydi kala gam wonande 2 janvier 2025 walla mbiyen 2026 e nder ndeɗo henna hittande armée leydi Mauritanie kame armée leydi Sénégal e nder dawal nayaɓal junggo e junggo nden kay kisala taw kadi ko ɓundu mabɓe gaz tawitendo hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi kala ndu ɓundu nottitendo hende ko ɗon tigui woni kay ɗoɓe mbaɗi dawal mabɓe nayaɓal to banggue diwnude hélicoptère aji mabɓe tambade ndenka e kisal on diwan ha ɓuura kadi wonde ndenka e kisala batu jagorɗe hanki o hoorejo leydi Mauritanie waɗi batu jaago ɗum cakkitiɗo hitande 2025 ɗum ko hanki o waɗi wayloji kewɗi no feewi e nder région ngaji jeenayyi leydi ndi kala ko fate banggue administration gouverneur aji taweteɗe leydi ndi kala waɗama waylo kewɗo no feewi ɗum noon ma en garto e oɗon kabaru so haaji jomiraɗo gouvernement leydi Mauritanie fandare mum kay e nde hitande 2026 ko ɓeydude ndema maaro e nder leydi mum beele kadi wawana hoore mum natta tigui jiggoyade caggal leydi mum wi noon ko hoorejo jaggoɗo leydi Mauritanie woni Mokhtar Wul Adjaye ko on holliti ɗum hanki e nder batu jagoɗe campagne nationale haɓade ko fate banggue wonande autoji ɗi ngala woni kayitaji ha tenti noon wonande carte grise ɓoyɗe ɗe kala koko wahlete ngol contrôle noon ko hande fuɗɗi e nder leydi ndi kala taw kadi yaltinigol contrôle wonande ko jagorɗo yangara boli leydi ndi kala siftinde mon leydi Mauritanie ma ummina campagne mawɗo no feewi on campagne noon fuɗɗoto ko ɗiɗi ñalawma janggo o
ngam haɓade golle sukaɓe nder leydi ndi tugganma tan ko 20h ha fayenma 8h subaka kala suka jiyaɗo ene liggine hen on noon so tawi nanggama sariya koko rewnete e on ligginowo oɗon suka so tawi no woni ko ñalawma woni nokkuji woni kadi golle ala basi kono so tawi woni 20h yoni ɗon noon ha wiyanma 8h subaka suka ala ligguinede yogay nokkuji joñiɗi e goɗɗi kala ha tenti noon yogay sarɗoyeji goɗɗi ɗiɓe jaltinen kala ɗum noon ko jogade ndenka e kisal wonande ɓen sukaɓe ɓesguji Mauritaniaɓe kala la police nationale mo leydi Mauritanie noksoɗa ɓe pawi juuɗe mabɓe fedde bandiji ɗiɗi taw kadi ɗen pelle ɗiɗi ko pelle mawɗe no fewi joguiti ko jasiji e laaɓe e gueɗe goɗɗe kala naata e galleji kala e butikaji biftone paddo yimɓe kamɓe noon ɓe qirlima koɓe mbaɗi ko tettame mabɓe noon matériel uji kewɗi kame gueɗe kewɗe kala ko fate jamɗe e ko fate laaɓe ko fate jasiji e ko gagnate ko helata kala muɗum oɗo sano ɓe ɓenninama sariya leydi ndi maɓe ɓennoyi toon to kaso kono ɗum ko noon police totiri tonggode nde 117 sa waɗi ɗum ko police notanoma ɓe kolliti noon population fo tigui ko waddude mabɓe junggo e junggo gam haɓade caysiyagal e bandiyagal taw koye nder leydi ndi Mauritanie to leydi Mali paɗen armée leydi Mali koninkoɓe famaɓe kolliti e nder opération moɓe mbaɗi toon to diwan mo Kidal ha fama toon to Fana ɓe kolliti ɓe teɓɓiti toon ken tolno 50 sagata taw ko joguitiɓe armée ji ɓe tetti toon matériel uji kewɗi no fewi ha tenti kadi ko fate yogay gueɗe no fewi ɗum noon ɓe nuñiɓe kay koye ladde witede Suzane on groupe ko toon ɓe teɓɓiti hewɓe woni hen mabɓe kadi koye ladde witede fanko kene foto wonde 50 neɗɗo ɓe mbawi teɓɓide ɗum e dow oɗon sifa jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali woni Abdoulaye Diop yaltini communiqué jaltuɗoy galle Kuluba on communiqué noon ko dartade haalande Donald Trump horejo leydi Amérique ñande 16 lewru décembre hitande mandeɗo hen ɗo o hollitino wonande ɓiɓɓe malinaɓe natata Amérique ko nonne kadi maline wonande ɓiɗɗo Amérique najo natata Mali so wona ko wadde ɓiɗɗo malinajo nadde Amérique ko ɗum tan jogori waɗɗitade e ɓiɗɗo Amérique najo nadde leydi Mali ɗum noon ko joftigu ko mbaɗɗa ko ɗum tan mbaɗanmi woni ko laamu leydi Mali yaltini laamu Niger laamu leydi Burkina Faso ɓe kala keeɗani caggal e nde yiyande ɓe ndendi en yiyande wotere no fewi officier ji tati riwaɓe e golle mumen battidi e nder kaso ko colonel majeur Kasum Goïta on noon ko armée de terre jaaɗo foftade mum e colonel Fodé Malick Sissoko onne kadi ko officier mo ganduɗa de la garde nationale taw kadi ɓeɗo kala mbawi ittede golleji men mbaɗa bandade dépôt e siftinde mo noon hitande 2025 mandeɗo hen nde wonande kay koninkoɓe hewɓe leydi Mali ɓorama e postoji mumen to Guinée Conakry caggal jawtugol sumgoji nogase jeetati décembre 2025 ɗum ko caggal nde jencude ndi yalti ha rokki polgu général Mamadi Doumbouya temedere kala dañi hen 76 e wiide cetal tammigal sumgoji holliri jencude ndi kala tottama ɗum cour suprême ɗo e balɗe jeetati ɓen ma mbaw sattude ɗum ko wona ɗum ko noon dawriyanke Abdoulaye Yero Balde mo ganduɗa hollitama kala temedere dañi tan ko 6 piccal 59 yeddi ɗum ha soori ladde holliti jaɓani ndi jencude hay seeɗa no yarini hen holliti nde limore kay ko alay sago tan nde wawa a limtede jeheten ko toon to Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso ko horejo leydi ndi toɗɗitama e landa muɗum ɗum noon koye jonde wannode nogase jeeɗiɗi ha 30 lewru décembre manduɗo hen ndu e nder hitande 2025 o gorkajo mo duuɓi 82 toɗɗitama yo ardito landa mum oɗo saaha noon ko dadiɗo gam ƴamoyde lefol laamu e 2026 nde hitande darinde hande nde wonata noon ko nogase ɗiɗi lewru mars 2026 taw koye parti makko nden noon wa ƴamtata dawal jeeɓi wala lefol laamu o Sassou Nguesso mo ganduɗa gardiɗo leydi Congo ardino ko hitande 1999 ha hitande 1992 ɗum noon caggal mum noon laamu makko gasi
Pascal lisngo non wawi tigi arde lefol laamu hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗiɗi ko ndena jeeɗiɗi mi jafuɗana ko nden wa arte lefol laamu guilde noon kanko oɗo henna Denis Sassou Nguesso ne jooɗi e lefol laamu leydi Congo to Gabo holliri metti mum mawɗe no feewi ɗum ko caggal kay équipe mabɓe Panthére nde fiya tan piile bonɗe no feewi e ndi kuɓeeri wondi kay e yaade toon to leydi Maroc kamɓe noon maccitaɗe pettiɗe kala koɓe fiyaɓe piile bonɗe no feewi hanki o noon gouvernement leydi Gabo derguiti staff technique mo football o ɓe ndiwi woni footballeur uji ko wayno Birno Manga on riwama nonne kadi Pierre Emerick on kadi riwama hewɓe mabɓe noon ndiwama ngam gouvernement leydi Gabo holliti metti mum faade o kippomo leydi Gabo gowɗo tan fiyede piile bonde no feewi ɓe kolliti maɓe takto équipe o ha ɓuura kadi wawde jogade juɓɓudi moƴƴiri no feewi to Niger kene tolno e yimɓe hewɓe no feewi woni waraɓe ɗum ko ñande 31 décembre ko ñalawma hanki o majirde nde hitande 2025 ke wona capanɗe nayo joguitiɓe armé woni ko teɓɓita capanɗe jeenayyi jeegomo taw ko tuumaɓe ene tumda e mabɓe woni ko nanggaɓe poɗɗe kewɗe carburant kewɗo fetilaji kewɗi kure kewɗe téléphone aji kewɗi woni ko tetta e mabɓe ɓen nanggaɓe Burkina Faso hanki jamma discours capitaine Brahima Traoré o holliti o saaha leydi Faso waɗi taɓal manggal no feewi e nder hitande 2025 o holliti armé leydi ndi kay usti woni kippande e janguji e biftali e wargoji ɗum noon ɓe kolliti guure kewɗe kay ɗe ganduɗa wonno koye juuɗe ɓen pelle joguitiɗe ɓe tetti o saaha aɓe ɗamini tan e nder nde hitande maɓɓeydu sembe doole haalidi ndi wona e jaam e kisal hitande 2025 mandiɗo e nde ko hitande musde no feewi e jaydiyankoɓe windere nde kala kene wona 127 jaydiyanke woni ko wara e nder 2025 ko cimtol yaltin ɗuma wonande pelle toppitiɗe oɗon fannu joolam jaberi ponne jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj ne gasa ñalawma janggo ma on nan dande makko leydi Russie jagorɗo affaire étrangère leydi mum yaltini vidéo ngaji e nate ɗum ko doronaji ɗi fukki ɗum keef taw koye galle Poutine e nder leydi ndi yeddi ɗum noon wonande Volodymyr Zelensky kono hanki oɓe kolliri ken tolno 91 drone woni ko leydi Ukraine weddi ha liɓi ɗum e o galle kola ɗum konon ardiɓe leydi Ukraine jeddi on kawal ɓe kolliti ɗum ɗo kala ko gueɗe montaɗe gam yidde ɓeydude tension hakkunde leyɗe ɗiɗi kala to Suisse hanki jammo hewɓe maayi toon jeeyi sababu noon ko cum bonɗo baɗɗo taw kadi koye bar hôtel on cumu noon waɗi ko sanga 1 heure jamma ɗo ɓe mbaɗanno welnere mabɓe hitande hesere waɗi hewɓe mayɓe e hewɓe gañiɓe hen Pays-Bas heedanen caggal hanki o e beddugol faux artificiel ɗum noon wonande koɓe beddoto dow ko ɗum jeeyi sababu sumi toon suudu Issa Iya ɗiɗo mbasi en pittali men waɗi noon hewɓe gañiɓe hena gartaten koye Russie Moscou holliti wonande Ukraine weddima ken tolno e doroŋaji kewɗi e o jamma ɓennuɗo henno taw kadi koye diwana mbiyata Kherson taw kadi ne tawe e jimande leydi Russie hay so tawi woni koye nder Ukraine jeeyi sababu mayde yimɓe capanɗe nogas e nayi neɗɗo mbasi pittali mumen capanɗe joyi neɗɗo mbawi gañade hen e o jamma beddoɗo henno to Iran nde hitande 2025 tan kene foto wonde 1,900 neɗɗo ñawama ñawore wargo mbara holli ɗum ko ONG mo Amérique Human Rights Watch ɓen kolliti ɗum ɓe kolliti nde limore ken tolno e duuɓi 35 meeɗani wadde limore wandini hew dole siftinde moon leydi Iran ko république ndi ganduɗa ñawite ko sari wari warte waɗi kuulal kene wara ɗum ware hitande hikkande noon ken tolno e 1,900 neɗɗo leggal dande mum woni ko itta taw ko sariya rewna e dow muɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkimala kijjam yo jaam Allah hiran en